Bonɗo. An bonɗo jasɗo jeliɗo. Bonni. Ko ɗum woni meccal ma. Ma mi fiye taw junngo. Welani ɗum. Bisimilla. Mi jooɗo e ma aset ha aset ara. Bisimilla. Ma ɓur buuba. Nde a wattata. Ma ɓur buuba. Nden a wattata ɗum. Tawi no mbawi ni welani ma tan. Mi nangi. Mi waɗete ha. Ko an mbawi. Ɗum ɗo ko yumma en mbaɗi ko, onon fondini ɗum ɗo. Holko mbawimi hen baaba? Ɗum ɗo min mi tinani wattede boom. Mi tinani ɗum. Nde gartuɗa nde holko kalɗa hen? Min bureau gonnomi, o noddimi téléphone. Wi kam Leila sella reedu mumen mbuus. Yo man ƴeew ɗum. Ngarim ɗo eti. Namni hoɗe ɓe ngoni, ɓe mbi kam eɓon dow. Penda wi kam eɓen dow. Ngarim nde tawi mom nde dow e dow lees ngo sax min kom kul. Leila ala suudu. Leila en jogui suudu ma anda ko nawimi toon ati. Ala suudu nde jottuɗa nde holno ko mbaɗɗa? Wonko mbaɗɗa hen? Nene, Jibril min waɗata ɗum. Jibril ɗo min ndewi fof. Jibril ala ko min waɗani ndax kam. Jibril ni arata ɗo nena. An haɗa tawa. Nden hay goto suusa ƴeew Jibril. Ari ɗo pewnimi ɗum ha feewi. Hande hina kam yoɓira ɗum. Jibril min torkinat. Jibril min waɗata ni. Ah, nene muusi. Aduna, ko muñal wawi fof aduna. Allah jooɓo, rokkirta ɓesngu. So Allah rokkima an jeyi.